kettoton ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe ene wiya on kettuki jam waktuji nogasi ɗiɗi tengu rengu joni e nder dongre Europe tawi ko waktuji nogase goo joni toon to Fouta Toro to Fouta Djalon e Fouta Masina mo adama o ko kore kippe ɗo e nder dongre Europe bandiraɓe fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam wiyoɓe wimi e wimaɓe funnague e hirnague sahale ɓaleri bandiraɓe nanoɓe ɗemgal pular bandiraɓe daraniɓe leñol daraniɓe tigui tigui fina tawaji men kono kadi daraniɓe potal e hakke ade foti kon fulɓe walla on gona fulɓe to gonɗon e gonirɗon kala nden ka Allah e kisal muɗum yo yelito e terɗe mon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadiɓe wiyetede Kiren Pirten saha o heedi en gari tigui tigui humnude aadi o no hannirta ndani hakkude haaliyankoɓe hettiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe haaliyankoɓe ɗo e www.agnamtv.com en gari humnude aadi o no hannirta ni ko arannoɓe ko ɓen tigui gari hay joni kono kadi gandanɗa hoore maɗa yaadiɓe ɓe ene jaada e meɗen kono kadi en calmini kadi bandiraɓe kadi hettoɓe toon to www.agnamtv.com ɓe tinɗen hen e ɓe tinani hen kala eɗen tintinaɓe eɗen tinɓe to ɓerɗe men yo geno tinɓe ittanaɓe gueɗal tedduɓe hettiɓe kori on kiire jaam wasta to mbiɗen kadi mbaro ñalle jaam en jetti haralleɓe meɗen haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yereyaɓe ɗum noon tedduɓe hettiɓe yewtere men Kiren Pirten joni may gara hen no hannirta ndani mbawen tigui tigui hono fusde fandu ndu no hannirta ni kono ko adi hay hunde en jahat toon to bani meɗen debbo Diaré Sall o salmodira rendo ngo ganden tigui tigui eɗen kuccodiramo kono hannirta ni eɗen kufde kadi golle ɗe e gan saga garten kabren tawtoraɓe yewtere nde mbawen arde toɓɓere men hannde so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe debbo mo sadile gumpali gumpidande maayo Diaré Seydi Sall jaam Allah hiirema jaam Allah hiirema Abdou Wahab Kane jaam hiire mon bandiraɓe fulɓe jaam hiire mon rendo ngo kala e kuuɓal mbaɗi kuftitinde en calmini foof en juurima foof nangue hirnangue rewo e worgo jeeri e waalo on wiyama kori jaam Allah woni toon minen ko jaam tan woni gaay kadi alhamdulillahi rabbil alamina Allah jettoji godani rabbi samawati e Abdou Wahab Kane Allah artiri en kadi e jamma hande o yewtere men wiyetede Kiren Pirten e haalirde Agnam yeroyaɓe ɓamti pulagu ɗum noon en mbi rendo ngo kala tan jaame kisal Allah e nden ko Allah yo wonde men enen ɓiɓe julɓe kala en calmini foof en juurima foof hettiyankoɓe men haalirde Agnam yeroyaɓe ɓamti pulagu ɗum noon Seydi Kane mi wi tan nden ko Allah e men yo Allah waɗan en jaam e sutura e surare en calminiɓe kucciɗen ɗon ɓe kala e kuuɓal mbaɗi kuftitinde e konngol arti toon Seydi Kane jarama Seydi Sall Baalo golle ma joɗɗi ha peewi bandiraɓe paami tigui tigui koɓe ndenɓe goni ɓe hande ɓe wadde noon yewtere meɗen ko Kiren Pirten en jokkat golle no hannirta ni en calmini wonɓe ɓoggol hono Alhaji Ali Ba hande kam mo ari law no hannirta ni Aissata Amadou Diallo ko ɗon calminten sohna Fama Déme kono kadi en calmini katan leñol kan Bandou Penda ko ɗon calminten sohna Aminata Siré Bossum kono en calminten
bani men debbo Ramatoulaye Mbodj ko ɗon calminten hono ceerno Samba Ba gorko mo hawre salminama jurama hande eɗen gondema kono haaliti ni o woɗɗani sohna Ramata en calmini hono bani meɗen debbo Thila Waddu ko ɓeɗon gonde meɗen ɓoggol no haaliti ni en calminino wonɓe toon to sengo Facebook ha toon to haalirde nde to www.agnamtv.com joni joni Diarry Sall mami arte maɗa toɓɓere meɗen hannde mbawa tigui tigui hono fusanden toɓɓere nde garten e renndo ngo mbaɗen cippi jaam jaam beele dahma kadi waɗa lamɗam. ko noon tigui ɗum noon en jetti renndo ngo foof e kuuɓal eɗen gondi ɗo e jaadiɗo men koddiɗo men wiyete ko Iba Sall woni Iba Bagno gorko mo kay heyɗi kay Dimbe Joro samme nayade e jurgalam yor noon Iba adnam lo woli ɗum noon en calminima no hannirta ni en calmini bandiraɓe foof e kuuɓal Diarry Sall waktu meɗen heedi meɗen bandiraɓe hewɓe nana ketti no hannirta ni ne keppa ko yewtere nde fuɗɗoto ko wayno musidɗo men Samba Silagna kanko heewi fuggude dammuɗe o namdo tigui tigui hoto jaraten e hol banggue mo jaraten wadde joni joni itta yimɓe kumpa holɗo paaɗen Seydi Sall Ballo. a jarama Abdou Wahab Kane jarama hettiyankoɓe men haalirde Agnam yeryaɓe ɓamti Pulago Abdou Wahab Kane nayirɗen koto fate ko wiyete banggue suturo neɗɗo ne foti waɗande neɗɗo bandum suturo neɗɗo kadi ne foti jogade kadi suturo neɗɗo kadi ne foti kadi rende kadi suturo kadi suturo ene moƴƴe innama aade kadi suturo ene moƴƴe rendo ngo suturo kadi neɗɗo kala ene foti hutorade ɗum so neɗɗo adde ma haaju mum banna ɗum hen suturo so adde ma haala mum banna ɗum hen suturo kala ko wawi addude e waɗanmo hen suturo gati eɗen gandi suturo ene moƴƴi ha maayi Seydi Kane hande toon jiɗɗen nawirade ko fate banggue suturo ndeke noon mbolo jiggi tan koye kiisɗe gaabɗe eɗen kuccidire mum sen gaddi suturo ma goto hen kala addu hen yiyande mum adda hen kadi haalande mum adda hen kadi leƴƴande mum ko fate suturo hande ko ɗum jiɗɗen yewtude Seydi Kane ɗum noon en mbi tan yooɓe luɓɓen noppi mabɓe gaddanaɓe ko gufɗen kundu men ko moƴƴi hen ko naftorɗen ko moƴƴani hen ko mbasen memde Seydi Kane ɗum noon en calmini foof en jorima foof e konngol artir toon jaram jaaray Seydi Sall a jarama no feewi golle ma jooɗi peewi e musidɓe tedduɓe hettiɓe en paami toɓɓere meɗen hannde koko yowiti e sutura e ko haali hen ko barminanɗe tan kono mboɗa andi ndeɗo toɓɓere nde wona tan yaaruɓe bindi kañumen tan kaalata wona tan gandanɗa hoore maɗa hewɓe duuɓi kañum tan keerori wona tan gandanɗa hoore maɗa joguiɓe caɗele gam yidde tigui tigui hebde sutura e ko caɗele joguiɗe mbasa feeñde kañumen tan keerori ala ko enen foof ndendi ɗum nde wonno sutura ko hunde wadde fayida no feewi e so tawi hay sinno neɗɗo waɗi goram ko hamni seeɗa walla ko hawni seeɗa e tawi koye suuɗare o waɗi ɗum yidde yo won sutura o suuɗo o suuro hen so tawi goram woodi jiiɗomo o wiyata ɗum ko mi ñaaguimama ya suuram hokkam sutura nde wonno sutura ko hunde wadde fayida no feewi heewi noon Diarry Sall hande yimɓe hewɓe en mbiyata fof kono yoga hen kala ko jomum waɗi yiɗi ko yo tine kala ko jomum waɗi tan ko fewte moƴƴere ko yo tine hen saaha ni ina waɗa ni hay bonande e yiɗa ni yimɓe yo tin nde wonno battam bonijo ina woodi battam boniɓe tawi ɓe ganduɗa ɓen ɗon ko kalata ko walla ko gollata ko
kañumen ngala hen ganduɗa hoore maɗa kulol ngala hen gacce wadde ɗum ɗon so tawi surtima e lema taw ni ko hen ganduɗa ɓe yata saggoji mabɓe sababude feññinanede gollal ngal ɓe gone wadde ngal kono enen ala sago iren juuɗe ha less kaalen koye meɗen kaalen catidi meɗen taaridi meɗen gonkaji meɗen paamen tigui tigui sutura ko hunde wadde fayida no fewi Allah di jamma Allah di ñalawma kono kadi ganduɗa hoore maɗa Allah waɗanima kadi gueɗe kewɗe cuuriɗe e cuuɗiɗe e nder maɗa tawi ɗen ɗon gueɗe waɗanma heɗɗawo hakkude maɗa tigui tigui e laaroɓe tawi so ɓen ɗon laari jiiɗum ɗum e maɗa ina mbawa tigui tigui yawrade mo ɗum walla larduma yitere kutuya walla tigui tigui ustuma e on ɗon fannu Allah waɗanma hen sutura kono goram won hen so tawi jooɗima kala to jooɗi kewi tigui tigui ko saktude sirruji men saktu sirruji men ngala sutura ngala suurare kala ɗo jooɗi tan kañumen kanko weeƴɓe tan ko haaloɓe tan gonka men ko ni mbami ko ni cifrimi e gueɗe mbaɗe noon ɗum foof kadi e waade noon ɗum kam neɗɗo haali ko hoore muɗum hayso ne bonine nde wonno neɗɗo kala no mbaɗa wonmo ganduɗa hoore maɗa kirtirowoma jinnaɓe ma nan ɗon ɓesgu ma nan ɗon miñiraɓe mawniraɓe mbiyen ɓesgu tan e kuuɓal wadde wasata ɓen ɗon tigui tigui wonko jiiɗa yirudema wonko jiiɗa nanirdema kono wona yimɓe goram ko suurtiɓe tan kono ɓuuri bonde foof ko neɗɗo ara e maɗa daña ko sirranma o wiya ɗum ɗo e hendene noon yo haad hakkude meɗen min demboɗo jogui caɗele ɗum ɗo e hendene ganduɗa ko ni hende cifrimi ko ni hende mbami ɗum noon jinmi ganduɗa hoore maɗa ko dokkami hen miijo walla dokkami hen feere walla tigui tigui ballirta kam ni to banggue ngaalu saabu hande komi keptaɗo mbiɗa jogui caɗele jomum so tawi ardema e ɗum ɗon e nder nden ɗon suurare e nder nden ɗon suuɗare so tawi ardema ɗum ɗon so haalanimo on ɗon haaju hen saaha aɗa humta haaju o kono kumtirta haaju o ko ha gandanɗa hoore maɗa daña tigui tigui ko kalɗa e makko nde o ari am nde o ñaaguimama ɗum ɗo mbaɗan mumini mbeɗen ñande hen so wona min wonno e caɗele ne mbawi ɓurde ɗon ñande hen kay ko Allah tan e am min faabimo ayi Allah tan e min walla Allah tan e kaari wadde en gandi Allah gandanɗa hoore maɗa Allah nan ɗon wadde ko Allah ƴetti ngal ɗon gollal ƴetti gandanɗa hoore maɗa ngal ɗon baɗal rewniɗo maɗa ɗo ya tottumo ka tottaɗo ya tottu wadde sutura no foti wonde ɗon neɗɗo ara e maɗa hollituma haaju muɗum donka tigui tigui hono humtande ɗum haaju mum ñawdande ɗum caɗele muɗum so tawi o rungtima kadi gona e makko a fottane kaari joni joni ko ɗo joɗino o arno waytade kaja o arno waytade kaja min kay mi andirani ni goram ni kankam ɗum ɗon dan gueɗe kewɗe nan ɗon ko heewi nan ɗon sife hen ɓeɗo henne caktata sirru koto banggue dewle ɓeɗo henne caktata sirru koto banggue koddigal ɓeɗo henne caktata sirru koto banggue dañe ɓeɗo caktata sirru gandanɗa hoore maɗa ko rafiji cuuɗiɗi e aade tawi ɗin ɗo no rafiji gandanɗa hom ko sirru e nder hoore mum jomum ara waytanoma ɗen ɗon caɗele au lieu mballa ɗum e feere mballa ɗum e ngaalu walla mballa ɗum e safara kono noon heewi ko so tawi jomum rungtima e guura e muɗum ɗum ne kadi ko hunde hulɓinide no fewi wadde noon ko jiɗɗen wiide e hande yewtere meɗen nde gaddanɗen bandiraɓe koko fewti e sutura en calmini musidɗo men denɗi men Demba Thilel Ba woni Demba Hamady gorko mañoyreɓe toon to Libreville tawate koye leydi Gabo e omo hetti yewtere nde o salminama o juurama bandiraɓe tedduɓe hettiɓe ko ɗum ɗo woni toɓɓere meɗen e ko fewte e sutura ɗum noon goto foof ene jogui to nayorto e sadi ko sutura kalɗen sutura hakkude neɗɗo e hoore muɗum sutura hakkude maɗa tigui tigui e ko taarima guiɗay ganduɗa hoore maɗa hoddima walla ko abbitino ko abbiti hen sutura tan ko ganduɗa ɗum ɗo e hendene aɗa yiya neɗɗo ina yiiɗi sudde ɗum ina suuɗi ɗum e nder muɗum kono noon hooloma so tawi hoolimama tigui tigui haalanma caɗele muɗum jaaha caktoya on ɗon sirru wadde tigui tigui o natta suurade to suuɗinoɗo wadde noon e hande kadi jiɗɗen tigui tigui garen jewten hen basodiren hen mbajodiren hen no hannirta ni goto kala adda hen yiyande mum ɗum noon no Diaré Sall ɓoggol ngol udditima eɗen mbiya bandiraɓe jiɗɗo nadde e nder yewtere he wonɓe ɗo e nder honno haalirde nde ene gonde men no hannirta ni
jomum so windi konngol ma en ngara mum ko ɓuri yawde yaccade wonɓe toon to hono www.agnamtv.com ketto en ko par application ene mbawi tigui tigui noddude en e sengo Facebook walla tigui tigui taw woni ko sengo e hono Skype mo haalirde Agname Ɓamti Pula ko Agname Weeraɓe walla ni gandanɗa hoore maɗa e tonggode meɗen WhatsApp o wawa tigui tigui nadde o jeeye e nder yewtere he no hannirta ni en calminino kala kala goto kala wiyama bisimilla muɗum. ɗum noon wonɓe toon to WhatsApp haalirde Agname dammal ngal koko utti son noddi oɗon mbawi jeeyede e nder yewtere he no hannirta ni toon to sengo Facebook kala nadɗo ene wawi tigui tigui e hono windude so tawi on bindani mi yiyata inde de mboɗa andi oɗo saaha joni won bandiraɓe connecti hen mbeɗa yiya kono noon tawde bindani mbaɗani hen commentaire haydara e mi ronkade andude holi ɓen ɗon Diarry Sall en calmini hono musidɗo meɗen Amadou Diallo gorko mo Walalde Bakalamba o samminama o juurama en mbayri nandemo yo taw ko jaam jaguimo jagga kadi bandiraɓe ɓeɗen foof e kuuɓal ko wayno banimen debbo hono Arwa Sall Diarry holko ɓeyta hen seeɗa ko adi nde jettoɗen bandiraɓe wonɓe ɗo ɓoggol ngol ƴeewen elle won dillowo to banggue jarama Abdoulwahab Kane nde won dillowo toon won dillo kono noddango ngo yettaki en ngo arani meɗen ngo yettaki ga e jokku eyyi en kettima haala ka kadi machallah tabarikallah Abdoulwahab Kane neɗɗo so neɗɗo adde makko haaju mum ma walla adde makko suturo mum an neɗɗo mo addani o ɓaade ko an tan e makko e Allah sala wawi cafranamo suturo makko sa wawa kadi oto aduna welde ha woro ko kalduɗa e makko ho jaltinanamo suturo makko ngati neɗɗo foof ene yiiɗi suturo Abdoulwahab Kane kadi suturo ene moƴƴe innama aade neɗɗo so ala suturo on neɗɗo no hulɓini sanne ngati kala ko gadduɗa e makko so wonti kala ko adda e makko ko kaalo Diarry ene sentede eyyi bisimilla dokken hammi dokken Hammis Diallo o moy ɓugol bisimilla makko Hammis Diallo jamalla irema Seydi Diallo Hammis yewtere nde somi faami ko haalata ko haala oto boniɗo eyyi haala sutura eyyi ko feere sutura eyyi ko sutura eyyi sutura gaccon hakkide bandiraɓe hewɓe nagga nodda ligne o mi arta e moɗon inchallah eyyi bisimilla Hammis eyyi ko fewte sutura eyyi haala sutura kam ko kañum jogui aduna o ndeysan julɗo fof walla neɗɗo fof ni ko tagu adine ɓe mbiyata ko insaniya qablata deyyun neɗɗagu kala adi ko wiyete diine koma neɗɗo woodi ha gasinde diine woodi gonga neɗɗo noon ko sutura jogii ɗum nelaɗo mo jame kiise ngoni haali hen haala mawka ndeysan sallallahu alaihi wasallam to bange neɗɗo kala ene foti suurde neɗɗo bandum neɗɗo kala ene foti suurde juulɗo bandum bakkat ɓurɗo mawnude walla ene jeeya e bakkatuji ɓurɗi mawnude ɗi Allah e nelaɗo ɓuri anje ko wiyete zina nelaɗo wi wonde hay sinno a tawi neɗɗo omo zina moƴƴude ko ya suurma
ndeysaan. woodi noon e oɗon zamanu goto e sahabaɓe makko yi goto e sahabaɓe ene waɗa ko nelaɗo haɗi ko to banggue zinde famde bakkar muɗum no mawni o ari omo doga o tawi nelaɗo ne jooɗi ne wonde yimɓe o yiɓe tawi kaari ene jina ayi nelaɗo yimo wonde halla asturuhu beele an a wawa surdemo ayi skey sallah sallam tawde ko an tan yi a wawa surdemo minen mbasa haalande min jaram wadde aduna o ko sutura jogui ɗum wallahi selli ko sutura jogui aduna o ko sutura jogui yimɓe ɓe sutura jogui galleji ɗi jogui dente ɗe jogui foof wallahi kala ko ganduɗe ɗum ɗo so tawi en deƴƴi men haydara poɗɗen ko deƴƴude gonga eyyi ko ɗum waɗi noon hande aduna o sa yi aduna o hande wayini ene bonde hande sutura ala ayi de caɗele mbaɗi hande sutura ɗum waɗi hande andiyankoɓe mbiyata hande kala mo aɗa haalda hoolo ko kaalata mbasa hoolade mo kaldata hoolo ko kaalata mbasa hoolade mo kaldata eyyi ɗum firi ko kala haala ko kalɗa waɗa hakkille ma haala ka nantowo ɗum sanne ko aduna o heeɓi ɗon gonga eyyi ɗum noon ko ɗum waɗi hande aɗa yiya tan président tan daro tan haala ministre muɗum tinnata tan ha haala ɗum arte muɗum ko caɗele ceerno ne haalde almudo ceerno ene jangguina almudo mum ne darsina almudo mum tinata haala mum arte muɗum ɗum foof waɗi noon ko hande ko sutura o woni ko wodani yimɓe kadi ganda ko poti yaltinde eko potani yaltinde ayi foti jangguede eyyi ɗum foti ko jangguede kadi ko nundal ngal hande aduna o ko nundal ngal woni ko manki caɗele nundal de so manki tawno aduna o ko barma malalam ɗam nundal kala heddi ko foof wawa wodde gonga Allah nde tagno Allah nde yinno tagde aduna o nde o ƴetti ko nundal e enɗam o yi nundal omo halfina asaman e leydi e kaaƴe wiyete nundal ko to banggue hoolare wodi jogade ɗum asaman wi min Allah nde wonda e hoolare asaman wi hattanani leydi asman wi hattanani rondade hoolare sibune andi hoolare noyi leydi e kaaƴe mbi mbawa rondade hoolare neɗɗo noon e majjere mum kañum wi wonde ene wawi rondade hoolare parce que te yetta bayen ɓe maalo fago ayi ko yetta bayen ayi hande nden hoolare sibu neɗɗo o hoolnaki o wawa rende sikku janan o jogota sutura gonga eyyi ko ɗum waɗi hande ene saɗi waɗi noon ko nundal ngal woni ko satti hoolare nde woni ko satti wallahi e tongol tan wasa junnade firti machallah alman he fayida ko goppuɗen ko ɗum addani en hende watini en goppuɗen ko diine men no Allah wiri ni en mbayani noon e diine o goppuɗen ko fina tawa meɗen sibu so tawi a ƴeewi harmeji jeeƴi ɗi fulɓe kala mo wayani noon surtout ko natti wonde pullo lundi pulagu de machallah wallahi jeeƴi ɗi kala dariɗo ɗon kala dariɗo ɗon mi wujjara mi fenara mi janfora mi tawata ɗon harmeji jeeƴi ɗi kala dariɗo ɗon gonga o wonata ko neɗɗo Allah tigi rigui tigi
sibu gede jeeji be fof de ngari e qur'an de ngari e hadis ay hande non ko den gede jaari en wadde ko teddi yaari en ko den gede jaari en hande ko en fulbe ran to bangi jiijam e to bangi demgal mera bangi loodindi ko dum woni ko wotani gonga machallah Seydi Diallo Seydi Diallo mi salmini on mi juuri mon a weltanama no feewi e no feewi ha wona seeɗa kadi ka neɗɗo kadi aɗa hetto jewte ɗe kono noon en saɗa neeɓa gargol seeɗa tarda tawa en gayni e hande kam a ari kadi law kadi min kettimama kadi no feewi wallahi yo guene yoɓ moƴƴere e jarama Seydi Diallo ha toon to babaɓe loti belle jeeri ɓele ndiyam moƴƴe gaari ƴogoɓe golma jooɗi peewi yo guene yoɓe moƴƴere ɗum noon ko musidɗo meɗen Hammis Diallo a yettama jaram golma jooɗi peewi hande de Facebook o en donki yiide e noddali ɗi eɗen donka arde mi anda holko saabi ɗum Demba Cilel Ba ina e ɓoggol kono noddango makko ngo ronki yettade Demba Cilel fat mi ƴeewa voilà ɗum noon jabboɗen musidɗo gonɗo e ɓoggol o Samba Sylla Seydi Nia jaam Allah hiirema mbar jaam hiiri kirɗa no galle waɗi we ngode ngo waɗa benke ñenke seeɗa mbimi we ngon waɗa benke ñenke seeɗa kañum de ceerno Sam nde tawno woni geɗe goram neɗɗo haalan ene joggino haalirta ko fan kamɓe heewde yimɓe ƴetta ko feññinde haa yiye kono en nanini wiye e janngoɓe meɗen bange dak ede goro jungo ñaamugo kongo jogi ko jungo nango yiɗi o hiiɗo ɗum e wadde tawi nda yiyyotere ko faate sutoro e ɗum ɗon ko hunde wande faydan heewi no feewi kono noon ko jama hande ko gol hay ha memen ina den seeɗa mbeɗa mi anda tawi bandiraɓe innana haala maɗa ka ina den mataw a yahat garta seeɗa luncuɗa mbete ɓuura jogade sembe weeyo jaɓanen so tawi Allah jaaɓi a jarama fewi Samba Sylla Seydi Nia golle ma jooɗi peewi yo gueɗe yo moƴƴere Demba Cilel Ba min de mi ñaguimama yafuya nde wonno ko noddata ko noddago ne ara to téléphone ga kono noon yettaki hono haalirde nde ko ɗum saabi mi ronki ƴettudema ɗum noon wawi annene wawi wattu tan ƴeewen so tawi yaaha inchallah kono haade nden haadema arde an Demba Cilel jehen toon to Alhaji Ali Ba gorko moɗɗal haya jeejengo Takoro Jamal hiirema Alhaji Ali Ba micro Seydi Ba Pullo nden kalema mi salmini dendagal heɗiyankoɓe haalirde Agnam nde samitama juurama ko wona ɗum ko kadi en kettima toɓɓere nde ko fewti e suturu kam ko hunde moƴƴere so tawi dañama suturu kadi wonɗo ganduɗen Alhaji Ali wiyama yo waɗe suturu Alhaji Ali Ba hokkam mi ƴettoɗo mi ƴeewa saabu mi
mi ronki noddago makko ngo yo arto ɗum ga e Demba Cilel e jam hiiri e fammi ƴeewa natiraga hen sabu mi ronki hebdema to ɗuma to e joni bisimilla Demba Cilel ya ari fewi e bisimilla e ɗon caggal salminde bandiraɓe ɓe ko hettade tan to lowru to naɗɗon hannde ɗo hade noon kadi naɗɗon ko lowre wonde fayida oɗon mbaɗano ko fayida kono hannde kadi to ke jeeya jarama en calmini kam cabba cilaba cakirɗo sabu ndewɗen o amba kono ɓoccol on Souleymane won wiyata ni somo silaña sikki ala ɗu kam hankkadi so ari hen way kon tan hankkadi yewtere gasini par ce que kala mbo ala suturo on kam hankkadi ala ko jogui ndeysaan ene jogui noon suturno waɗi ko gueɗe tati hen gueɗal ko neɗɗo o ko cuuriɗo addi ɗon ko suturo kadi ko cuurowo eyyi joni noon so tawi neɗɗo woni cuurowo kadi dañi suturo hankkadi suturo o hankkadi ne wayno himmini gonga hono no gardiɗo jaljallo gardiɗo arde tan wiiɗo ganduɗa hoore maɗa ina yimɓe hande walla taw ko an wino noon sinno wona min Allah sinno wona ni ko ni en gandi ɗon fof vraiment ko jomum waɗi kono hankkadi ni faydagal gartam ɗam e jiidal eyyi ɗum kam woni dal mbawɗen wiide hande tan dal ko yewtere nde waɗi fayida eɗen ketti ɗum guila nde kumsinde machallah ɗum noon yallah waltir cellal amin tabarakallah kan a jarama Seydi Ba ɗum noon en jafnima bandiraɓe hello Facebook ngo hande goy kono wokkingo ni sabu noddali ɗi arani toon en direct mbeɗa andi e to banggue nango to ina wawi waɗa olel seeɗa mo ñagamo yaafo e ɗino fannuji joni garten e ummoɗen Baba garten Baba caggal jetɗen Demba Cilel Ba gorko mañi wiyaɗeɓe garten Alaji Ali Ba wawa tongande en tigui ko wufno ko no hannirta ni ɗum noon Seydi Ba Pulo caggal ne min gusti appétit ma omi ñaguima o yaafuya konngol hoti toon ko mbiɗa Alaji Ali Ba Alaji Ali uddin micro ɓeɗe ndi wara wonnana hirtani ni yamdukabu a salminama lawol yimɓe padi ha gara bisimilla Seydi Ba mi salmini joom tengade keeƴi ɗum gadimi nadde hoto joom tengade nadde haala ko yimɓe ponno haalde ko Mamoudou Diaw kam andi haalata ko ponnomi haalde ko ko wona ɗum ko en kettimo toɓɓere nde no fewi ko fewte suturu ko fewte suturu beele ko fof foti wonde suturu walla ala ɗon kadi ko haala nde tawno wonko foti wonde suturu wonko fotani kadi wonde e suturu eyyi suturu noon ko beele ko sirludiɓe ɗiɗo tan walla ala ko enen fof poɗɗen sirlodirde hunde wona suturu walla ala ɗon kadi ko haala jonno ko wiyete suturu ko holko woni suturu beele ko hokkudema sirlu maɗa moftana kam sirlu o walla wooda ko cirlodirɗen enen tan ɗiɗo e nder ko cirlodirɗen ko so tawi haajande Allah yani e goto e meɗen a haalti sirlu o caggal am beele ɗum ko suturu walla wona suturu ɗon kadi ko haala wadde min e banggue yandam suturu ko hunde nde ganduɗa nde weejani kono kam kala ko yalti e boowal ɓernde natti wonde suturu kala kam ko yalti e boowal ɓernde natti wonde suturu sabu sa haalini kam ma wood sirlu mo ganduɗa e am jiiɗa wood suturu taw ko ganduɗa am komin nan wonno mbawmi yaade mi dañanma ɗum e dow suturu kono somi ari toon mbeɗa gardanmi toon koye dow inde maɗa walla koye dow indam so tawi mi ardi toon e dow indam so tawi wontoyi e ñamade woni suturu beele nden ñamade ko ni rewete walla ko a rewete wadde ɗo ne foti laɓɓinede ha laaɓa holto woni suturu beele suturu ko hakkude yimɓe ɗiɗo tan foti wonde ɗon suturu walla ala suturu hankkandi koko
yimɓe fof ndendi cirlu nde woni suturu wadde min e banggue yiyam suturu foti wonde suturu tan koko yaltani e boowal ɓernde koko heddi e nder ɓernde moftuɗa e nder ɓernde ma ko ɗum woni suturu maɗa kala ko yalti e nder ɓernde maɗa kollirɗa ɗum boowal natti wonde suturu maɗa saabu ne wawi hankkandi yaaƴe ne wawi wasde yaajde min ko ɗum woni ko jogui mbiɗa haala hen mi salmini dendagal heeɗiyankoɓe haalirde nde ko noon tigui e sirruma de mbayata ɗum moftude ko guila haalanani hay goto hankkandi sa haalani goɗɗo tan ɗon hankkadi ina wawi sutura o feeña sakto goɗɗo nana nde wonno hen sa haalana sehil ma haalana sehil mum ko ɗum noon bagguinɗen renndo ngo e so tawi neɗɗo adde maɗa sirru ya ñawdan ɗum sutura e tinno hokku sutura mbasa haalande goɗɗo saka goɗɗitiɗon tina a jarama Alaji Ali Seydi Ba golle ma jooɗi peewi jehen toon to Mahmoudou Diop gorko mo kay heyɗi jaam Allah hiirema Abdou Wahab Kane won gonɗo ga noon e ɗiiƴi dokken mo tan haade makko yo Mamoudou Diop rokken seeɗa tan min garta makko e bisimilla Samba Salabane fefte o ga banggue Samba Salaba jaam Allah hiirema jaam Allah hiirema jaarete salmi Abdou Wahab Kane dendagal hettiyankoɓe Agnam Yeriyaɓe mi salminama fof beltanama no fewi ñaganama kadi Allah moƴƴere to gonɗon enen gonir ɗon kala yonden ko Allah waɗamon caggal nde jettuɗen geno tedduɗo towɗo boɗo nde welaade welɗiram basugaji e pittaji men e tamande haaɓe jaarero ko jaare nde rokkima fartani mbawɗen natude oɗo saaha e weltanade ɗum fewi fewi ide kadi yo Allah tawro yesso wartorto jokkere enɗon fof no tawi hen Derde weltanama no fewi machallah comme demnoɗo namdi ɗo ñamde jalluɓe ɗo seeɗa on paama tan yiɗɗe jaari yo ɓatto micro o no moƴƴi ko jiiɗa aduna fof hewde e famɗude sutura woni fof nde tawno ko kañum waddirde nde tawno pular no heewi yiide seeɗa ala ko barke woni famɗude kaake ɗum luɓade neɗɗo kala ko wawi dañde hewde e famɗude so heewi so famɗi yo won sutura ɓe mbi hay sa yaltini jawdi ma no foti fof ala torta bande walla ala sakko bande walla ala rokka mo poɗɗa rokkude junngo ma ñaam sono torta neno ngo fota ñamdude holko tottiri ala ko haali ko heddi hakkunde ma kadi e cuddiɗo ma ko sirlu woni ɗon ko sutura kadi wondirɗon wonde nde tawno kala ko saati yalti bowla ko nande nan sutura nattiɗon wonde hannde noon ko heewi e jammude men hannde mo gonɗen o ala wonde e neɗɗo cirluda e makko taw kanko o yaltinimo ko ɓooyi boowal ala yaha tawa annda ko jaata ko ɓe fof nandi ko jaata ɗum tagi noon hannde sutura wona ko weeɓi no haale yewte no waɗe fof e so pour jiya ɓurɗo ɗum walla baɗɗo ɗum haa ɗum tenke mum wona ko weeɓi yawɓe hannde jalluɓe nen ɗoyata kaldale ma e nder suudu hade wedde tawi nani ɗum boowal eyi firti noon sutura natti ɗon ene wonti no yo Allah dandu men kadi ɗum ɗon Allah ittana men kadi ɗen caɗele fof neɗɗo ko wawi dañde e aduna gurdam mum fof ko sutura kala ko ala sutura moƴƴani ɗum noon mbasenen jurnade Allah jarama on beltanama no fewi ñaguima kadi yafude tawonɗo perguite mbaɗe nde tawno taw men ko yo few yo moƴƴi laara heedi sabu jelde ɓeeɗano fof ko teroyde noon moƴƴere Allah e moon beltanama no fewi no fewi jarama Seydi Ba e Abdou Wahab Kane ɗum noon e hiɗima Samba Salaba gorko mo gamaje gama duna mama e tumbigo saminama jurama kadi ko baba ho kono jogui ko jikku jaljallo nde wonno gueɗe ɗe e golle ɗe kala en dewi lawol machallah en jettimo en jaarima golle makko jooɗi peewi yo guene moƴƴere anne kadi jaare sall a jarama no fewi en calmini Haby Gueye ko joni abbiyan debbo mujum donde masina toro gural Maysa Ali ɗum noon Seydi Salbalo e Sall e Ba mi anda holen kam mo jiɗon ado kono kam nan ɗon tan garten e musidɗo meɗen hono Mahmoudou Diop gorko mo kay heydi jamal yirema
seydi kan bandiraɓe on calminama jaara salminama salmi bandiraɓe fof salmi Samba Sala Ba jaltuɗo on Samba Sala e Baba Benajo e fof mi salminiɓe eyyi ko wonna ɗum ko on beltanama Alaji Ali Ba Tampuɗo o salminama salmini Hammadi Demba Diallo ko gonɗo Gabo eyyi ko wonna ɗum ko beltanama on fof e mbaɗi kuuɓal en kettima namdal ngal ayi ko kalon ɗo ko ko faati suturu ko haddi fof ko enen eɗen jogui caɗele seeɗa holko mbiyete en naggat en nattan aɗa andi yimɓe Fouta nana tan mbiya suturu ne moƴƴi nanguen fenade cuuren ɗum nanguen ko foti suurede cuuren ko mbasen serdude suturu no foti ko foti wonde suturu ko fotani wonde suturu ko wayno fenade anda so yi janggo ne waɗi yaw bonande ɗum fotani suuɗede way kono wiide ko mbiyeten bone moftetake ko enen noon en naggat fof cuuɗen fof mbaɗen se ko mbiyeten suturu ko won hen e yimɓe aɗa yiiya yimɓe gonda ɗo tawa en ndendi golle taw ko golle denda ko hande golle ko gurdam hen guuri hen ɗumen hen ɓamta hen hoolare wonata nda jiiya en cuuɗodira pourtant eɗen mbiya undoɓe ɗiɗi cuuɗidir tan naafiji pourtant enen sen ƴeewi deftere pulaar nde ko wi ko kamil pulaar ko wi ko gueɗe men kewɗe ndeta caɗele nanga hunde ko mbiyen nana suturu hunde ko yimɓe ma suturu yimma cuurdir holko fotani suuɗede par ce que ɗum ɗo kala nde suutoyi bonat bonno yaa ko arata par ce que hankkadi wonata koye haaltede wona miijede mbaɗa ɗum o Allah e bonande nde musidɗo wawi jidde yaaha daran ɗum goɗɗo hankkadi yimɓe natta koolare hakkude yimɓe iwa caɗele wonen jamfaji ganden eɗen mbiya mbaɗen yimɓe mbaɗa jamfa walla wooda ko hakkude men walla wona ko suuɗa hakkude men yaaha bonoya janggo e jaam wiye surtout yimɓe mbiya mbaɗen ɗum masala woppirde noon ganduɗa holko mbatten mbiya ko mbiyete masalaji jokkoji endam ɗi ganden ɗum ɗon ko bonande mawde par ce que ko neede hakkadi ɗum ɗo manda kono wiya neede sikkitade hakkude yimɓe foof hankkadi wontata ko yimɓeɓe hankkadi way kono gonga alani par ce que enen en gonda ko oɗo suturu ko gonga par ce que suturu holko suurte hankkadi ɗum sohlani par ce que ko fenade waɗa ɗum fenade fotande suuɗede enen noon en naggat fof ndendini cuuɗen ha dañen caɗele gadda hankkadi ha wonti hande goto hay goto a wawa sendude ko foti suuɗede ko fotani suuɗede te ko suuɗani fartede dendi won gonɗo ɓoggol jafoɗa ko ɗum woni hankkadi en dañi caɗele mawɗe emi salmini on jinno wattude hen suturu ne moƴƴi ha maayi kono ko foti suuɗede ko yo suuɓe yo ande ɗum ɗo ne foti suuɗede e ɗum ɗo fotani suuɗede on calmina fota waɗide suturu fotani waɗide suturu a jarama moɗo Mamadou Seydi Diop golma joɗɗi peewi ɗum noon gummoɗen toon to kay heyɗi jehen ha toon to ɓarga e juulam kono noon e calmini musidɗo meɗen Kamalenko Diop omo hetti en toon to hello Facebook he Seydi Diop saminama jurama fama Seydi Seck jaam Allah hiirema mbar jaam hiiri kirɗa bisimilla a hettima hande yewtere nde gombeɗen tan mi anda wonon kam soɗon kutoro ko way noon ko wiyete ko sutura eyyi yiyande maɗa hen bisimilla dande famɗi ɓeydande seeɗa eyyi neɗɗo so hoolimama tisirlu mum haalnima ha jumne hammumum aɗa foti moftande ɗum suura hoorema suura ɓesgu ma suura hoddiɓe ma ɗum galle ma gonga kala to suuraɗe ara haydara ala ɗon Seydou Oumar meɗin arde Fouta ko wuro ngo ari fof ko yo Allah suuren ɓattunomi micro o tan ɓeyda dande ganda ɓarganaɓe ne keɗima yiyata ko yo Allah suuren donc noon neɗɗo so suurima tan hewɓe noon ene dokke duwaw yo Allah suuri sikka ko goɗɗum kono noon suurade on duwaw so neɗɗo hokkima noon anda hokkima ko yeewi ndeysan aɗa wawi dañde ha heewa tawa suurade suurade kay ɗon kay so neɗɗo yimɓe so neɗɗo duwane ma on ɗum yo Allah suure mi weltoto no feewi wonno neɗɗo so suurima tan dañi ko haska ñamana a yarani tanka aɗa suuri yettere Allah ndeysan
ada kala kala duwo ada hucci hay jon a juula gayni mbira yo Allah suram isma yo Allah suram suudu juuɗo fodde o Allah jokko en wallahi donc noon suurare ne waɗi fayida kadi ko hunde duwaw moƴƴo duwaw kadi moƴƴo sa suurima ha dañi fof ɗum woni ar sa Allah a wuuri aɗa wuuri aɗa hokkima gurdam aɗa foof a suurima yettata Allah haska ñamana yar ha taw aɗa suuri tigi dañi ganduɗa duwaw kewɗo machallah aɗa haskara ɗanma walla sa yaha yumma yoɓortoma ko yo Allah suura ɗum noon suurade ko hunde duwaw mawɗo duwaw mawɗo wallahi wallahi a jarama nene sirluji ɗi kadi amin e hoolare nde kadi on noon sirlu ko giɗo weeɓani de ala weeɓani giɗo ko goto giɗo weeɓani moftanoma sirluma e sirlu ɓesguma e haajuma e amuma ko goto tan wonata addi toɓɓere wonde noon e wadde tongaɗen tan kona naati toɓɓere wonde saabu won toon banggue mbeɗen tan sen naati on toon banggue hannde goɗoyata a jarama seydi ba mbimi seydi ba seydi Seck eyi annene minen komin fuujotoɓe annene minen so min puujaki firte sikkete ko wona minen kala ɗo amin a jarama seydi Sekour Bula a jarama Sekour Bula golle ma joɗɗi peewi yo gueɗe moƴƴere ɗum noon siftinde gonɗen koye haalirde Agname ɓamti Pulago Agname yeetaɓe yewtere wiyetede Kiren Pirten en dogat mbasen darsade wonno waktu ko seeɗa heddi kadi bandiraɓe won yiɗɓe jolde ha kewi machallah jehen toon to holi on ko Aissata Diallo debbo guendi jaam Allah hiirema walla ñallema toon dow ladin Amérique jaam ñalli gay on calminama on juurama on mbiyam kadi kala ko woni jaam yata onon ɓuuri yalla waddan en ndeysan mbeɗa hewno nande kawlamtoro wiya o wi peno ala woodi tan ko mbo kooliɗa to hewno wiide noon eyyi ɗon sen kaali ɗon kalten ko suturo suturo kam min e yiyandam ko pamme suturo woni ganduɗa hoore ma neɗɗo ne jogui caɗele so ari noon haalnimo saɗede muɗum kadi ko ɓuuri ko hewde ko ƴeewat tan ko holno balliriɗa ɗum min cikkum ko ɗum woni suturo ɓaade noon jomum ƴeewat ko holno wallira mbaɗa sikki haɗa foti wawde jaggande on neɗɗo ganduɗa hoore ma suturo muɗum jaggana ɗum sirlu mum par ce que ko arema woori yimɓe foof suuɓima wi oɗo mbiɗa andi somi haalni ɗum ma wooda mo hokkam miijo moƴƴo walla o okkami walla o wallami eyyi ɗum ɗon noon mbeɗa sikkam neɗɗo kam so arema ne haalanma goƴo mum poɗɗa tan ko walluɗum sa wawa hokku ɗum miijo moƴƴo mais deƴƴa mbeɗa sikki ɗum seeɗa Allah mbeɗa sikki ɗum neɗɗo foof foti wadde kam to banggue jaggande neɗɗo sirlu mum eyyi ɗum ɗon noon en mbi en jetti wawɓe jaggude sirloji wawɓe suurde neɗɗo en jettiɓe kamɓe foof nde wonno eɓe goodi e aduna he won haalanteɓe sirloji jaaday jaaha maaya hay goto andata ɗum noon ko ndimagu tigui rigui noddi ɗum noon yo Allah hokkumen wawde wonde yimɓe ganduɗa hoorema jaggoɓe amin suuroɓe par ce que suurare ina moƴƴi suurade ne moƴƴi no nen Fama Seck wini mbo wi wonde sa dañi ha heewi a suuraki haydara firtani firtan suurare wonko haalata suturu wonko haalata ɗum noon mi haada ɗo tan min mi yinna addude hen yiyandam kam wiye o bonɗo mo tawa no bawkatante wiide ni ɗum noon on calminama on jarama en calminama foof noon machallah jarama Aissata Diallo debbo guendi golma jooɗi peewi calmini noon banimen debbo Thioula walla mbiyen Thila Waddu eɗen gandi kankone kadi saaha foof jammaji ɗi omo jogo haljo seeɗa kono omo heewi yaadude men hettade yewtere nde no hannirta ni wiyatamo jarama katan leñol kan no bandu penda jogui konngol dokken mo no hannirta dani Seydi Kane Pullo jaam Allah hiirema jaam hiiri Abdou Wahab Kane mbaɗa hiire jaam Seydi Kane
salmini calsal gonduɗa o e dendagal rendaɓe yewtere nde gila to kalgol ha e keɗagol gonga sutura kaaleteɗo o de kaalowo goto wi yo Allah suuren ko duwaw kono noon seɗen ketta ketten jettiɗi e ndege firi ko kankone woni yiyande nde o yiɗon e sutura ne moƴƴi no feewi neɗɗo fof noon yo daro e waade no foti waade wadde ko foti wadde haalde ko foti haalde tawa ko jogino ko so tawi yalti janngo ɗum watta remam gonga ko heddi ko noon neɗɗo fof kaaldeteɗo huunde yaha haaloya ɗum bange goɗɗo ko on ɗon woni ganduɗa mo diine ñiŋata o ɗum wona neɗɗo ko ma wawa moftude huunde mofta ko jeyi wona ko jeyi fof haalanane ko on ni haalete kono kay wona ko goɗɗo ko hay kala kay guittowo ko goɗɗo ene nawa ɗum boowal on kam neɗɗago mum timmani kadi neɗɗago mum to bange ko yiyete tan ko nanete ko e neɗɗago mum to bange diine e bangeji fof wonite ko neɗɗo ustiɗo ko hunde sattude noon e nande hunde hunde haale taw wonko ganduɗa hen tan deƴƴa gam yidde tan suurde ɗum ko hunde ɓurde sadde no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi ene jogii yimɓe kadi ɓe ganduɗa so tawi a wonde mabɓe sa renaki tan so gene ɓurani walludema tan a wonnat cakto sirru sabu pulaar ni ne jogii hen konngol wiya wonde so tawi wonko yiɗi suuɗade e basil yo taw poɗɗoɓe ɗali yo gene waɗen wawɓe moftude ko poɗɗen moftude ko e so tawi en kaali kaaɗen to poɗɗen haadde ɗo goto fof jagga hoore muɗum no haaniri ni jaggana bandum kadi ko foti jaggande ɗum ko nden noon ko yinnode tan mataw tintinde on mboɗo hetti ɓoggol ngol ko heddi ko ɓurno wadde gartam ko bandiraɓe e kaali ɗum salmini kala kalen alaji ali bal noon kam kanko anni so ƴetti ɓoggol ngol tan hawrata ko saaha hirande o jaggata ɓoggol kanko omo haala ɓeene kirto ɗum waɗi toon kam waɗa dille tan mi salmini kala on jarama jarama Seydi Kane golle ma jooɗi peewi yo gen yew moƴƴere camino sohna Aminata Siré Bossum saminama jurama ƴeewen seɗen mbawi hebde ceerno Samba Ba gorko mo hawre e kankone kadi mbasen hawanademo ɗeɗo hen yewtere dokkemo konngol ceerno Samba Ba sati hettiede jaam Allah hiirema ceerno Samba andi men ko ramata ko biɗo woto hal suusa haali jamma ɗum noon en calmini mo kanko ceerno Samba Ba kono kadi en calmini miñi meɗen Abda Dem gorko mo Agnam Coɗay Baga e Combelombe Wudda Jura toon to dow lajjinɗo Amérique omo wonde men toon to hello Facebook o salminama o jurama joni joni ƴeewen hankadi mataw jaaray en ƴeewat so tawi won bandiraɓe woɗɓe yiɗɓe jolde hen hay sinno ko goto fof konngel tan mbawen tigui tigui waydirde rendo ngo Thilla Waddu ƴeewen tawi hande alarba oɗo koye alarbaji ɗi o haalata seeɗa ɗi Seydi Waddu jaam Allah hiirema yawur cella Seydi Kane mbaɗa hiire jaam mbolo hiiri ga mbaɗa ko jaam hiir toon mboɗon tan min de mbiɗa mi haalta woni alarbaji a haalta min ɗum mataw ko saktude sirru mi ñaguima yafuya en calmini retno ko kala e kuuɓal haaliyankoɓe hettiyankoɓe men en calmini Jariyat Sall yewtere mum fattam laminde machallah jarama yo mboyi weltinde leñol ngol min beltima no feewi haadi noon ko yaltuɓe ɗo ɓe jaltiɗo kadi yewtere ndari ha ɗo ko nadde tan salminde on e juurade on e tintinde on kadi heɗene oɗon ketta kadi oɗon beltana e kala saaha yallo ko balle juuɗe battane moƴƴi affaire kam ko fati e suturo kala innamade ne sohli suturo te tawno jomiraɗo subhanahu wa taala tagɗo en o tagirani jamma o tagiri ñalawma pour rien ko jafoɗen e konngol he wonko addinimo tagde ɗum ndeke noon suturo ene moƴƴi tan yo Allah hokku en suturo on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere konngol hoosi toon tigi
a jarama cila waddu ha toon to ƴella palel dande maayo min camnat ɗon goram ceerno Alassane Sall en mbaɗanno hebloji machallah ɗum noon a yettama jaram gol man jooɗi peewi yo guene yoɓɓe moƴƴere en calmini goram ina hawni noon mo gonɗen kadi gamnoɓe huno ko eɗen mbiya ko hiiri ko en jaani bani meɗen debbo Aissata Malaw Sy en calminimo o naati joni ɓuggol ngol salminama o juurama gol makko jooɗi peewi kono kadi eɗen calmina kadi musidɗo meɗen Bilali Bayla Bachir kawruɗo Esset o naati ɓuggol joni kankon kadi o salminama o juurama no hannita ni en calmini hono bani meɗen debbo Penda Mama Kane kono kadi en calmini hono joni suudu meɗen Diary Kane eɓe ketto yewtere nde no hanniti ni kono ha toon to Madina Gounass e bani meɗen debbo hono Kadiatou Yaye ene heewi noddidde en wiya en tigui tigui yewtere nde waɗi fayida ko kettoɗo yewtere nde no hanniti ni o yettama o jarama joni joni Diaré Sall keddorɗen ko hojomaji 5 ƴeewen seɗen mbawi hebde sohna Haby Guèye ƴeewen hay sinno ko hojom tan o salmina no foti foof sohna Haby ha toon to jumdonde ma sina toro saɗa hetti en jaam Allah hiirema bisimilla udditinoma même gotol tan Seydi Guèye bisimilla même no micro o lawol gotol tan wayna jajoni ok bisimilla uttima jeccan seeɗa ok udditima bisimilla mi salminimon mi juurimon mbeɗa hetti yewtere nde no feewi kono kadi mbeɗa ñaago yaafuya e laawol wona tan tigi ginnani oɗon noddanno ko problème réseau ɗum tahno ɗum wallahi heddi o kadi yewtere mo gaddono e débat o yawani heddade kono ko keɗimi ko hen ko haala ko hen ko waɗi fayida ñaago Allah hen ko yo Allah yurnu ɗum ha juuta amin kadi ko haalte ko kadi nanoɓe kadi mbawa nande titru kadi ko hunde mawde e neɗɗo ko heddi ko noon oɗo fof mi salminimon jarama waɗa service seeɗa a jarama machallah Seydi Guèye wona tan ɓe woni oto leydi e lawol woni a ñaguimon yafuya weltanama hen ɗum noon lawol jaam jarama ha saaha goɗɗo tan taw kadi no ɓuuri yaji inchallah inchallah salmini dendagal kono heeɗode anan nde jarama kawoyam fof salmitimama jarama ɗum noon salminama ha toon to jum donde masina tooro gural Maysa Ali to wuro tappago mirago tappirakol jimaɗe kono kadi laltira ƴiƴam sagataɓe golma jooɗi peewi joni joni naati bani men debbo Aissata Malaw Sy hay sinno ko hojom tan o salmina e garten han kadi tonguen yewtere nde ha tiiɗo mbaydira renndo ngo won heddiɓe ɗiɗo nanɗo kono ɓen ɗon jammaji ɗi mataw ɓe kewani haalde no fewi ɗum noon ɓe calminama juurama o yettete ko mboji kono goɗɗo o kadi eɗen paami ko deema sohna Aissata Malaw Sy jaam Allah hiirema hawre aset noon kono noon salmin Aissata Malaw mataw o heɓidaki ɗum noon Diaré Sall e yewtere men mbaɗa hiire jaam Seydi Sy mbaɗa jaam hiire kirɗa wallay uttima ɗo kay andu kalɗa saɗa yiɗi suurade hayde ko sutura haalte ɗo kay famma tigui bisimilla eyyi mi salmini rendugo hande kuuɓal beltima kadi mataw hande wonon tan en tarti nadde eyyi en calmini haalirde Agname fo e ɓamta pulago Agname Yero kamɓe fof ɓe mbiyama jaam hiirema on jarama Seydi Kane jarama a jarama Seydi Sissawande golle ma weeɗi peewi machallah en calmini hono mawɗo meɗen Alhaji Amadou Ndongo gorko mo cilon daga wendu wonde men toon to hello Facebook Diaré Sall ko wonno e laana gasi ha laaɓi ko ɗo mbaydirten renndo ngo no hanniti ni konngol ma battinigol e wasiyaji maɗa no foti foof jarama Abdou Wahab Kane jarama Aissata Malaw Sy jarama Thila Wade jarama bandiraɓe kala mbadi puftidindi ko alda e paltor alda e heedede en mbi kadi mawɗo katante jarama leñol ngol kadi jarama Seydi Kane ɗum noon en beltanima Fama Seck kadi en beltanima Allah en beltanimomo e ballal makko ngal addingal machallah tabarakallah en calmini Diary Kane ha to Agname Yero yaaɓe amo hetti en mbiɗani
non wadde elen jiɗi so konngol ari kadi o wawa kadi ƴeftude kadi konngol kankone nanen dane makko Seydi Kane ko wiide tan sutoro ene moƴƴi e neɗɗo aɗa andi Abdou Wahab Kane mi adda hen seeɗa haade men wayndirde waji goto o yehinoto ceerno o wi ceerno boyi dokka kam duwaw keeriɗo ceerno wimo yalla rokku en sutoro o wi ala ceerno jinmi ko duwaw keeriɗo o yalti mataw o ramsa o arti o wiide ceerno min de jinmi o dokka kam duwaw ceerno wi mi winoma yo Allah rokku en sutoro mbiɗa jiɗɗa ko duwaw keeriɗo ndeke noon sutoro ene moƴƴi e innama aade sutoro ene moƴƴi e rengo kala so neɗɗo ala sutoro haydara o ala Seydi Kane en calmini rengo en mbi jam toon jam gayi jam to hakkude o yo Allah rokku en tawede alarba paaɗo taw elen cellira ɗum noon en ñaaguima yaafuya so tawi dande nde wonno way malla so tawi kadi ko wonno haalaka way wona e sagoji men ko feewi ko moƴƴi ko goten kala wawa weltade wawa weytade yo Allah rokku en walde e jaam yo Allah artiren ɗo alarba paaɗo tawa eɗen cellira en calmini Aissata Diallo ha to Amérique on jarama a jarama Diaressal golle ma joɗɗi peewi siftinde bandiraɓe yewtere meɗen dartol e joljole dow hoore bir kala 15h ha 17h jatten koye haalirde Agname wonde digral fulɓe e koolaɗo on layen kono noon dow hoore bir garoɗo o so weeli gueno jogori wonde koɗɗo galle ko ceerno Amadou Djiby Khalifa Bambilor wondude katal leñol Kane e sete o kala e kuuɓal so weeli guen ɗum noon on saaha kettoɗen koye www.agnamtv.com oɗon mbawi hettade hen no hannirta ni walla jahon toon to olel.com son bindi mo jii toon haalirde Agname walla mbaɗon tigui www.agnamtv.com so donki famde no haaldani nani sone yaawi seeɗa jehon toon to tengade nde daaro ko winda hen ko mbajirtoɗon e nder Google mo jii haalirde nde ko on waɗɗiɗo fayida tedduɓe hettiɓe jettamo jaramgol mum jooɗi peewi hufno haalirde ko Diaressal en jetti hono Alhaji Ali Ba wondude Aissata Diallo debbo gendi ko ɗon calminten sohna Aissata Malosi fama dem ko ɗon calminten Habi Gueye kono kadi en calmini Katante leñol Kane ɗon calminama Siré Basum ceerno Samba Ba Thila waddu kono kadi en jetti Diarey Sall tedduɓe hettiɓe en calminata hono Hammisa Diallo natin ɗo fuybinoma tufde he o yettama o jarama kono kadi en calmini hono musidɗo meɗen Samba Silagna omo jogui pellital manggal kono weeyo hen saaha ena tardinamo seeɗa kono ko haaliyanke baɗɗo fayida yo gen yew moƴƴere en jetti hono bandiraɓe foof e kuuɓal ko noon tigui jettirten sohna Habi Gueye mataw ko hande woni lawol makko gaddunol tawtere ndeɗo yewtere yettamo jaramgol makko jooɗi peewi en calmini Alhaji Amadou Ndongo kono kadi en calmini Kamalenkou Diop ko ɗon calminten hono musidɗo men Abda Demo Agname Thioday wondi men ɗo henne suude he ɗe gonɗo henne Iba Sall wondude Djiby Sall ko Sall Salɓe waya ko Diawar waya ko toon to kaydi mbe jooɗo samme nayde tedduɓe hettiɓe jettamo jarama yo gen hokku en walde jaam kettotoɗon ko haalirde Agname ɓamti pulagu Agname yeroyaɓe haalirde Agname ɓamti pulagu Agname yeroyaɓe ene wiya on kettuki jaam kettotoɗon ko haalirde Agname ɓamti pulagu Agname yeroyaɓe haalirde Agname ɓamti pulagu Agname yeroyaɓe ene wiya on kettuki jaam kettotoɗon ko haalirde